Assalamu alaikum mon bandirabe, assalamu alaikum mon bibbe fulbe, fulabe barke, wonbe funnange hirnange rewo e worgo on calminama. Kala kala o demgal fulfulde de tan an andi to gonda e to kedirda fof min tawima ton min calminima calminadi teddudi gondi de nedi. Sikki ala en garti kadi e yewtere men wonde fayda de yewtere men mawnde de hono comedie show wala mbiyen jalnika jalnika non ko emission mo ganduda ko yimbe be jidani dum koye mumen te Piindi TV woni do tan ko ngojo rendo go e yidde bandirabe kala ko ganduda dum do ko bibbe fulbe jidi dum ko hen min jahata tan ha gasa dum tahi non min mi odon gannudo onen fof min mi foftinoma e affaire Amadou Tidiane Amadou Diallo e Thierno Mody nde wonno ko be tampinino mi no fewi ha min badmi jodi mi bangam kono nde wonno fulbe be fof nana darine namdo kam hol jogordo gagnaade debbo e hol jogordo jeydo debbo dum tahi mi kadi ummade bimi wadde yomi rew bandirabe mi addana dum en suito mi addana dum en ko be jidi andude ko donc ko dum addanimi do hande ala fof non to mi natane e Dakar jall job ngam yilade Amadou Diallo mi tawi dum do e der auto makko on fay lumbel lana donc bandirabe camera maam chatu walo ar wawi rewde yam ƴewen Amadou Diallo holko woni do majjum. Assalamu alaikum bandirabe musibe teddube on di mi yiti majjaram nde wonno Amadou Diallo ko neddo baddo fayda kadi o wawa majjirde me Dakar Ndiaye mi yitima omon do e auto makko faade lumbel lana kono o yarata non de hade makko yaade fof laaba ha ganden ko woni dow majjum ko nde o fuddo yaade nde wonno bandirabe be min ko ngoja bandirabe be tan wojimi ko jiddon ko ko dum badanmi ko mettumon mi wadata dum donc miden do e der auto Amadou Diallo ngam namdade mo holko woni dow majjum Amadou Diallo no badda Aicha mi salmini ma mi juri mama ni salmini bibbe fulbe kala to bay wonde kala pino watan hubba telemu wala hubba telephone mudum huccu tay Piindi TV mi salmini ma mi juri mama eh Amadou Diallo sayi garalam ko garal jam tan de wonno mi yili mama e Dakar Ndiaye fof ayi hande to jitu mami kono wana haydara nde wonno Piindi TV ko telemo ganduda kala ko fulbe be jidi tan ko hen darato dum addani mi yilade mi jilawngu joni hol ko gonda e dow majjum kadi hol to tonnida kadi e podondiral ngal e jamal ma sabu enen fo eden gandi koy podondiral mangal gonnodon podondiral bangal fayda addi kam hande ko namdade ma hol to tonnida hen nde wonno nyande cakki to den wayrondirde ani Amadou Tidiane on jaggondiri no seeda ka joni tan wuri kono rufani e jinnomi andude holko gonda e dow majjum Allah jaarama jaarama Aicha mi salmini ma mi salmini kala bi pullo pino tan huccita e Piindi TV mi salmini ma mi juri mama Aicha adandi mino Amadou Tidiane Allah kadi nande min waydu on leñol ngol fo yino yaari ñanden betti kam beɗe jetta auto tawi kam beɗe ya wuddimami ko wuddugol kam aduna fo yi to kaldan me makko don don tan o ballidani wuttam de paman holko woni domu o addi ngal fi kam ngal de fi kam ngal de non ndan mi tertu me sagam ala problème kala ko bettuma wawma pulaar wi non kono Amadou Tidiane goto mi haldanum kaldan mi koy leñol makko fof kanko Amadou Tidiane ko takkimo e ko tarimo yoɓe gaddu koye Amadou darake Amadou ɗanaki de ayndu ayndu mi hay soɓe lelo jamma koye am takki eyyi ko ɗum nanne kolce bamde saabu hon mbiɗo kam aɗa wayno ka laajɗo ni par ce que to tawaɗa foof aɗan jogui sawru aɗa jogui jaasi aɗa jogui laɓɓeje an dal kala ko ganduɗa koko haɗa ko violence aɗa jogui ɗum ɗum kadi holko ɗum firti eyyi laaɓe jaasi kam mataw ko yimɓe ɓeydat tan min mi komi ɓi pullo mi watta viol loi kadi ko loi jaɓani mi jaɓani mi jogata ko jaasi mi jogata ko laaɓi kono ndu helliru kam mi serta ndu a faami te hande o Amadou Tidiane mi fiyat ɗum taw junggam memani o bukki kam de kono mami lappu ɗum taw mi memani ɗum ma yoftodal ko ɗum ma yofto taw a memani ɗum joni ɗum aɗa wawi famminde ɗum bandiraɓe yeeɓoɓe eyyi hande oɗo tawnami wona tawɗa kam koye nder kat kata holto paami Aicha paami ko daara wuuro to wiyete lumbel lan wuura min ɗo
komi palto to do nayam sik Allah jabi komi jeyo naydi kadi ma amar tidian andu wallahi min waya ma tidian sabu ko jogim ko ala dum kadi be barim be o barake muyan ko wayno Daoud ja grand caisseur assemblée nationale on sa barima ma barima djib old ba a barima demba sangot gorko mo wenu bosse ab jom djap privé kanko o bari koy haruna jade ata lion amatidja haruna jade bari koy Daoud ja e joni mi wasa junnude mo ande koy lawol gonda te minne kadi do gonmi do wana e matan hande garanmi mami ya e makusum imumdo jon kono kadi mudo yidi ganda non Thierno Mody ko darti ant matanam gembaado Thierno Mody ko min surti serlumu ariide hay so ari ma do wado watto gembu god gembo kadi gongol min dal mi anda mi halantama kono ma yiru gite ma taw boyani haydar sa min Thierno Mody hulbinani min gembaat pousetedo mi hulbinani min kabaani hande am Thierno Mody gede mum mi fakni dum bang am tidan kaldan mi hande kono wana Thierno Mody ka nena isat e joni wayno dire bandiraabe sabu waxto e bido wi noddo bibbe fulbe fof kala bi pulloto way wande am Diallo kam koko dari halande a dorti mi dorti harande e mi ubbito ko ubbino a bonnodo stand by banno mi mi arti kala bi fulu ar jaggan ama Diallo jatto odo kurko debbo odo way odo debbo ko min foti dum jogade banna bibbe fulbe odo debbo no wadde ko wala fulbe dalte balle Amadou Diallo heba odo debbo way e subal ber nyaawa ama tan bibbe fulbe ndari ndar tanan pourquoi aisa arani min yimbe fo mbi ko an jaggan mi est ce que rande on rumeur dogi sa jaggan no ma nana ta en Thierno Mody wasa halni an tant que toro da ana sigar chubala do wopi eh min hay goto mi jinganan ono fo jingan mi eh bandirabe musibe teddube on ji Amadou Diallo ko wi ko woyi nyanden o wiino do Amadou Tidiane ala wayno mongol ni hande ko kanko wayno mongol ni jon non so wana jehen kadi yewen Amadou Tidiane Ndiaye yewen kanko ne holko wi kadi mi haadata ton de wonno Thierno Mody kadi arti natte course o goldo lawol kam so Allah jabi ko promis mi woppata dum so wona laaba ha ganden to paaden on jaarama wadde yewo yen Amadou Tidiane Ndiaye kanyum ne holko addi assalamu alaikum bandiraabe musibe teddube heewi yankobe ayaw Piindi TV ha joni de ko mbinomi on ko ha joni ko hen gonmi mi ari e gorko cubballo jontaado hono gorko bo Samba ngudiri mayo ko jalta be yete non Amadou Tidiane Ndiaye salmin bandiraabe eh mi salmini bandiraabe kala mi salmini yeebobe Piindi TV to gondone dulle baba adam he kala mi goppana he goto mashallah eh ha joni tan era andi ko gondene dow mum sabu oro gandi min kam mi haabino ni banmi stand by seeda jodi mi meden daara on kono mi jeewi mi jewtini ma dal il faut mi rew on ko dum woni avantage men dum woni yaakaare leñol gol donc ko dum tax hande jilimaami ha jitumaami pour namdaade ma holko gonda e dow mum parce que joni gummim ko to Amadou Diallo dal pari hotti auto mum joni koy lawol woni faade lumbel lana ngam wadde préparer compétition mum an non joni holko gonda e dow mum Aicha min mi hala auto ji mi halan dum de tawno mi ko jogi ko ni buli auto ji auto kan hulbinani mi mashallah yere may mo yoran debbe le baccane balle maaji wufa rimbere yatama laade kaya nan tawaji be mbi holko dillini mi Amadou Tidiane Ndiaye dillini aduno kala cubballo dillini aduno kala mashallah adana bokkar samba jew gaddo maro mar ko min totoromo dum mashallah dido galleji ngita do ko asle mahammi do yenna asle eh woni dido galleji ngita do yenna eh ko asle mbadami do pour sohde bo so ari ko hen mbadam ngoto mayo ngo choyno da ko baro jam ya Allah ko laadam ngonton eh oho Aicha min mi olo yonani mi hekastari o rapi jidi dum eh do nyidum yidema e lo rusu e gol loran taw eh nde wonno hala ma ko kadi ko nang to nangtita do ne tidi sabu joni a wi kam lana ma sieta wogata non bida lana ma sieta wobata Amadou Tidiane Ndiaye sieta wobata sieta wobata
bandiraabe ko onon jeeni dum koye mon on nani ko Amadou Tidiane wi ko o wi laana makko siyata wo bata e jon non dum fof kadi e waade non o wi dum o do terrain baddo fayda o wi o watta dum ko asel citeji citeji aslemaaji e ko tan ko debbo tan jeyi o wala hen kawira makko maamira makko kureji makko ko yido hokko dum hen min de mudo yinno hen tan min bad min dewdo on gelen den ha joni malla kam hen e terrain yel tan gehen rokkuma en gol holluma kadi ngiya jon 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 ewa e bisi bismillah njehen goto wala didi gujuda fo jotta eh bismillah koni bandiraabe gande koy maayo wadi ndiyam koni bawdo koy fiyato koy dow duure Amadou Tidiane Ndiaye jaltaabe ni ngirda ni ko non didi galleji foko an jeydo dido galleji ko galle jam eh o makhatedo ko min jey gasan taw dido pari do ngandi moddi tuule ngel wonlo an tanna afami hade goddi di parte an hoorema sayd mo katen tere min kay ninnomi ko balla kam e odo gal odo mi wota hokkude mi odo taw sabo tuule ngel so ari ko hema le momi wonlo balde seeda a fami min galle fo so woni hen yontere wota bitte mo on wora mo galle goddo jon non odo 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 kan mi won koy mahede parani o bon hokke do gona do an tan anne ni e famirta min equipe am bawdo kafe wala koy barigal wala wala e ma yimi fo ngara ne ngara hen ma sha Allah dum non on da mo sukkundiro taw no bandiraabe ko onon jiri gite monde mi holli on on jidi do tereji dido galleji kanko wi affaire o ala fof ko jaranani mo min kam jikonomi Amadou Tidiane mata wonno koy halde non tan kono mudo andi ko gonga e makko de min kam sa rentake mi est ce que min mi tournata ni mi walluma sabu tere no woruno ni an wona tere ni bi da ko rokkami galle galle dokkan mami bargal su hewi dillata wallahi Allah kelam akki ya ala wontol ay min non kollo man baaw ala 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 vraiment vrai holu mo kare kanko pullo oho Thierno Mody non on mi hala Mody on natti on de Thierno Mody on woni ko bandi Mody on mi faalu dum to kaldam min koy o mo ganda en sukki mi tan hadi mi darne hadi mi yedde ha bandira musibe teddube so setta ma Diallo wonta war gasi bandiraabe wadde on ji ko Amadou Diallo addi ko kadi on ji gorko cubbollo heedani hen caggal kanko kadi o wadi do golle badde fayda jon non en jahat tan to Thierno Mody jeewen Thierno Mody kanyum ne ko addi jeewen Thierno Mody kanyum ne holko woni dow mum e kay bandiraabe wadde kale ko dillini mi Amadou Tidiane Ndiaye dillini mi kale ko dillini mi yirma yo dillini kam ha fama dillini kam o jontaade dillini kam yerima yuma yarani debere jarawa gasi dum do fof ko hen jeya nde wonno ala fof ko affaire o jaranani bo wadde jehen gewo en Thierno Mody kanum kadi holko addi on jara on jarama yebi yankobe Piindi TV ha joni de ko hen gondon mi ari do Thierno Mody aidara tanum nelado Allah ciernajo kalowo ah Allah jaba e on woni Thierno Mody Thierno Mody no badda eh alhamdulillah rabbil alamin es yettere Allah ye ƴewnoɓe jewnino kam noon go fo no eɓen namnoto Thierno Mody woni Thierno Mody woni mi wonni gandanɗa mi hewani hen yaltude wawi joni ari gallam ɗum tahi gaddumami ɗo pour joɗɗen ɗo mbaɗen émission men eyyi wawi mbaɗa jaam alhamdulillah mbaɗa yetta Allah kedi mbaɗa yetta Allah no fewi no fewi no fewi no fewi gonga ɓe tampinino kam to Thierno Mody woni to Thierno Mody woni kono noon Thierno Mody ko hananno haalo juutɗo aha joni noon ko joni mata o yalti mi ari galle makko noon o wi kam Aicha hande mi wattama recevoir galle mami adde ɗo e parkin otam ganda minne kadi mi holluma holno pottirmi Thierno Mody ɗiɗo otoji fof ko an jeeyi ɗum Aicha ay piyo e ƴettotoɗo wona gotum min ɗi boyi jawtakomi pepe kale oy to mangal Amadou min ɓe mbawa kam fontade min mi hollete ko dañ ɓe kollirata ko autoji goto galle goto nayyi sa e gaddumama e parkin aɗan joguiɗo parkin kam wona auto goto ñalawma foof e auto mum noon ñalawma foof e auto mo dognani te particulièrement boom ay ɗiɗo ɗiɗi o e oy to mo jiiɗa aɗan ko tawi codmi ɗum jombaji son addoye jombaji ɗiɗi gaddoyta jombaji kono aɗan ɓe wona guiji min yoɓe goppam tranquille te Aicha wonka anda te aɗa fonno kam ɗum namnade Thierno Mody hoɗo lowcol ma ngol aɗan mi natti joga lowcol noon Aicha cukalel moƴƴe mawɗo cukalel no moƴƴe mawɗo massage général
douleur mi natti hebde douleur mi yam ngopam sabe Allah amani ah goonga adu tugorono anati tugari mi natti tugari non joni massage général joni koy koyde woni koyde tan manki set tan way alhamdullahi rabbil alamin banen yettal mbare yetta deewel pullam topiti makam de ey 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 teddugal ma amadou tidiane ko wadani mi joni golle badde fayde sabu min kaldi e yeso chaatu walu kala ko ala sede mojjani chaatu walu woni sedam o wicci e tereji makko rokki mi hen tere goto o wi kam yomi ettu jonnon an auto ji holma dokkata kam hen passoji tata nan jogori warde mi tere goto rokuma tere goto rokki kam mi rokketo auto mi rokuma sima mado aw so rokki ma tere kay jakniim biida ko an tieno mo mi totete auto totuma tere mi totuma sima ko wala kan non ala sima so rokki mo sima o gayna yo rokki sima nendo ke daru kidum leeto rokkudum sima min mam totte sa pari dido dido kam woppon nan dido way dieto auto ko tuggito haado kala mo jettuda hen jettumi rokkuma min rokkan ma dum e berne bubde rum arande kay aita ah bandiraabe ko odon cettide o wi o rokki kam auto o rokki kam terrain o rokki min kam o do emission min sitani ko madirnomi dum wadde hen siman e siman kanko o wala kan o rokkuma terrain kese eh to totani siman totani fer eh mi rokki ma siman mi rokki ma fer mi rokki ma beton eh ah was was bas do no rokir min be wana gidi bi min yobe ngopam tranquille tuule ngel min wadi choisir yobe ngopam e zamba do mole Allah min be mbawa yam haydara anani te teddugal ma ko ka anda dum ko almuro goto tan wad dum financer almudam goto te ko jogim go almu so nyen fo do hubbo almu temdere ngasata wona dam be min buri be kalis almu be ma tan almudam goto je totti kam o parkin almudam goto heddi be no garantaw eh bandiraabe on nani ko Thierno Mody wi ko o wi ko almudo makko goto tan sodani mo dido otoji fof wadde so almube makko wadbe be ngari ah Thierno Mody nek ko jom dole de la ilaha illallah min eh esa min sa anda kam namno tagam wallahi mudo anduma kay ko hajjoymi ko mi natti dum wawde limdi eh dum kam mi nani dum mi hajju tan ha tampum tadi anawi yimbe hewbe makka yimbe hewbe am pagay makka tete a yahan makka hikka ma wat labbayka allahumma labbayka innal hamda wal ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbayka allahu akbar labbayka la khuma labbayka labbayka innal hamda innal hamda ni'mata horne innal hamda innal hamda wa ni'mata wa ni'mata laka wal mulk laka mal wult laka wal mulk laka wal mulk la sharika laka labbayka la sharika laka labbayka arani ma ya mak no ma mak eh merci beaucoup Thierno Mody vraiment mi welti may ma Allah yi golle ma mo la andi no beltiri mi ni leñol gol fo weltiri ma non bandiraabe mi wayni ma on fansu jamdi kala to mbay wonde yo ballam hikka kom jaho makka Allah jaarama on jaarama ko sari mam to te ngari ngari pour hobbebe nganale o ana gidira ana jetti oto yomo jetto wadde jomba jo non ini ton mi hen ne fonta taw ko mi way e bandiraabe Allah o ne seedi mi weltima te mudo ane no beltiri mi ko non beltire don mudo wi'e on dimanche paado so Allah jabi hankadi kam ngop njeebe tan kala dimanche ma on diep sabu dum do il faut mi rewa dum parce que on tampini kam no feewi rew halaka rew halaka fetel ngaddan ngol law kam boyji pip mi fel e parce que il faut njoddo don onon tato ko par kam non walla mi wara dimanche garowo il faut njoddo don eh bismillah Allah jaarama on jaarama odon jarlo odon jaafo so tawi hon ko tani on do ko weli kon ko weli on ko wana min ko Allah jaarama on jaarama ha gongol merci beaucoup.